Assalamu alaikum bibe fulbe. Odo video non jedin ko fulbe aynabe e rewbe fulbe yontabe e leñol en fof hay goto woppaka e odo video. Surtout manon o video ala jedi dum so wana gido pullo. Hay so wana gido pullo ba so tay ka gido leñol te tan da yidi leñol gol be yido ma ha yeso Allah. Nde wonno min sa yidi pulago tan a yidi kam. Min sa yidi kam a yida pulago wayna yida kam. Dum taki min kala gido pullo ka gido am. Kala ganyo pullo ka ganyo am wata yidam yidam hayde yewmi di koy neddo yidado hoore mum teddina hoore mum yidde hoore mum no tawa non ko yitta leñol ma yares mi joda hunde wotere bandam nyande wiya hande fulbe buri aduna o fof aldude welte so wiyama hande fulbe buri aduna o fof jangude qur'ana welete so wiyama hande fulbe ne yodi welete wadde ko leñol gol woni ano ko an woni leñol wadde non so wiyama fulbe ko bombe musata so yama fulbe kala ko fawa e leñol ma so wana gedal moƴƴungal welatam wadde non giden leñol ngol yo yaaru yeso so pulago yaaru yeso tan en gagnima victoire so pulago jasi tan en jasi non bibbe fulbe en calmini gido pullo a debbo a gorko min calmini min jurima kadi en weltanike pulago ngo fof e kubal en biyama inchallah ma en jokko golle yidde men pulago tan tagi en woni réseaux sociaux wana wonde den jogi taw no tangala kono non eno wela en quoi pulago ko hunde nde anduda ko dedal ngal anduda no mi andana kaldira mi wallahi so tawi woni jidda ko cerno wada ma joni haaju ma humto ketto do video bandam homboni o cerno ko o cerno wete nene jara heewi wobbe accobe nene mum jibindo dum e der galle e baba mum jetta kanni e kalisaji mum juppo e cernabe wobbe be ganduda ala ko o ma wadande ala ko o ma hokkude andama jogorani andudema taw nene ma no ko galle mun eno tikkanma wala nene ma no galle mun gottaaki wala nene ma no galle mun ala cumci nene ma no galle mun weltaake ma jaha e cerno kala ko cerno hokkuma ton ko fenande wontata wadde cerno burdo jogade doole o cerno jogido ko wete hurum anduda kurus mun yata répondeur dum ko nene jara e baba wallahi hono nene ala yadu wallahi kala toppitido nene mun gollani nene mun weltini bernde nene mun ni wondi Allah to jaada fubura ko belda fof haala aduna ngura beldam Allah no wela wadde toppitido nene jara toppitido nene jara teddin nene ma teddin baba kala cerno ko weli kudol so tawi woni nene ma e bamma du'anaaki ma du'a cerno o ko zero ko mi haali wadde pulo ba min cernam ko nenam jaara mi yetti Allah mi yettani kadi nenam Allah mi yettani jinnabam Allah ben andi kadi ko kambe tan woni do e aduna be ganduda kudor mun yata répondeur kala jogido nene ya tuppido nene ma wallahi ma dañ ko jidda e aduna ko kono sarati to nene e baba to ando gido arati aduna arati lakara sabu nene e baba ko kambe woni fondo ma e odo aduna kambe holluma aduna Allah bi ko ya teddinbe ya wadanbe gollani nene mun halel mun weltani be baba mun min Allah be weltani ma wadde holko padde jinnaado woni fondamental so do bibbe be urdata fo jibinama kono ko sernata yimbe ko wonko wonton secret gonno tono ko du'aw sa diggani ne ma tan yimbe fo digganma sa diggani bamma tan yimbe fo digganma kono a diggana nene a digganan baba homo digganan ma aduna jamais Allah ko en famde bandirabe bandam armi halan ma tobbe tati wade nafoore no feewi sanne tobbere go heewi ko tagaado yawoto hoore mum ngam cadele aduna walla ngam ronkande hoore mum ko jinno hebde walla ko fonno hebde heewi kadi ko tagaado dañata ha o yawo mbo ala eskina aduna bandiraabe fulbe tagaado kala ko wasuda e aduna yettu Allah yettana hoore ma Allah sabu hay goto anda ko wetata jango ko Allahu alam Allah tan jogi gandal wallahi sinde ko sago yitere wayata kono wallahi won gite gojjunode hande de rawni tam no wodi kadi gite daneje hande de gojji coy ko kongudi mawdum kala mido neddo so yidi andude aduna yo jangu to jibineda do to mawnuda do
aduna ko teskuya yettete ko natti sa teskima mawbe mon adibe jinnaabe ha e miñiraabe moyraabe a janga e aduna yimbe be dañal aran tabidde basal kadi aran tabidde heewi yawinodo hoore mun hankin hande wonti goddum heewi sikkunodo hono mun ala hande wonti bolo wadde tagaado yo tinno e odo aduna wasa yawade hoorema daroda golla etoda hebde ko jidda hebde ko faati e mojjere aduna e faati e mojjere laakara sabu ko Allah wonani en do kadi ko Allah wonanta en kadi jango wadde Allah hay goto yejitani goto fof happu mun o fadi no fadirden mayde nde ni ko non fadirden arsukaji men di ko non kadi fadirden fuuni fof e aduna non bandiraabe fulbe basal wata bonnundi maguma dañal kadi wata woppini bandiraabe andu aduna ko wiyete ko meedi yettete ko natti dun bandiraabe manja e tobbere tata bere so Allah haaji assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh